Mingi. Ou
Kilanya ni mu, hara bandem do, chair, wawa wid, Cheikh Omar Bashir de, ko almudu, chair ali tan, kaldu fof, wiyete, ko almudu chair ali cham, mimmi ala chair no god, ko kam antar woni chair mak, an woni aduna mak, an woni lakhara mak, ummer haladu, e aduna pop, hay tele he, o hali dum he, temi sikita kire, ben andi de kay, no foti, ba amdo, ben andi, no way yid de, no way hosin de, chair no min boydi, min boydi, min garmi, mbeda way wiide, mbeda way wiide, lakhdal, ko kam ko jangiri kam dum, demgal mukko, nofram, wana god, o beran nomi, nden, wana ni, nden min gonno, wala galle oy, suudu sen gojo, nden, gar yi min fof ene yawa min wala hande yawa ta ko ala den suudu ene siya hay sono top so hawri o modon ma sakko boluuji min sakko boluuji e seraaji wonde al tan woni bo hande gar yiri ni famiri ni famani ko hanki ko Masiku dum koko gasno ala koko faggitaade koko liggaade ko wadanno ko e dewal Allah e golle Allah e tarbinaade seram be makko dum hande arti kono musino de ko yimbe ji hande wadi almudu wadi almudu almudu musi ko pop rew cerno mato Boy Jude, afa heban. So chair no man yidan ma, yidan no harima. Wode almudu yidan no hara mum non. Wara wode chair no mum. Minen non, min gala, min boda, wana an, an woni fof, aduna amen, la khara amen, foko at. Cham, boli don bandu de ko onon godi jati jabe ko kambe gon to habbe mon ko modul futi kaldo woni der futa kala woni der futa kala do woni e der futa kanko tan woni jati ko haddi be foko haddi ko foko onon godi jati gel gon to habbe mon alhamdulillah bismillah mon bismillah mon bismillah mon fere ko toni ko futi dak toni bismillah mon ngare jam ngare jam on dacci jam on tawi jam yon kota jam yon tawi jam kadi woni hodde jam hodde jam yaadu welu yalla hallo ko jori yalla ko welu yalla hala ko banan dalal nangiren to nangiren yo nangiren yur merum e bural mak to dungal mak to nangiraani yur merum mak ngandara faade yalla ko welu yalla sayna do hural hala wel ko sayna do rewal ko hala wel Allah kalbu yalla lam sharaba tijan barki shakhul futi barki charu bashir tal barki charu bashir tal astaghfirullah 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 bismillahir rahmanir rahim qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد وعليكم ورحمه الله تعالى وبركاته امرو نسلمنا غوغو اي تشيرنو من خليفه من nedo en cerno aliyu alfa aliyu cham do e wuro sogi musiddo makko gido makko neddo gandal neddo needi neddo alla jettinowo yimbe kadi to alla ko dum andira o wi yo andu do woni fof kanko cerno ali omo wonde cerno bashiru do cerno bashiru woni pop ina wonde makko kanko cerno ali do cerno alfa ali jodi fof ko cerno bashiru jodi don omo andina mo ziyara odo ko ziyara makko ko nono wi min hanki ziyara lugo o woni ziyara cerno ali ko nono wi o tentini dum ko dum wadi ndemin garata hanki kanko cerno bashiru muntagada ha o subtima
dendangal besngu Cheikh Oumar o subti mahen o ardini almudoma gidoma machudoma mo ganduda ko an woni fofof mun Cheikh Oumar mun Cheikh Oumar Bashir Muntaga Daha do o jangi do o tarbini kala ko hebi ko do o hebi o wi mo yaade e almami galle Cheikh Oumar o wi mo yaade e jogido dudal galle Cheikh Oumar almami woni cierno Amadou Ba jogido dudal gal woni cierno Bashiru Diallo dudal sharia gal be kambe fo be ngari o wi mo jettu minirabe ma njada hen jettu mawnirabe ma njada hen jettu e dairaaji ma do di ngoni pop goto pop e dairaaji he gila e Dakar Louga Dagana Risator Jellis rezongaji sappo e didi di fotane rabbidinde jettu hen sappo e nay jettu hen dido njada e ma wondude e staff ma jidmi kadi ko ziyara cierno Ali o ndowlina dum naw television naw technicien ji naw journaliste en nawor almube yimobe nawor dairaaji gondi lugadi woto heddu hen hay goto mawdo wuro char char pol o don gandi don do cierno Bashiru wadata laylatul qadri do o wi on yo ar wonday mon ko bamun Cheikh Oumar odo minen pop min gari e inde cierno Bashiru salminde e jurade e rendude mon ziyara odo cierno wi o rewni salminango go ema ya yetti nan modum tanirabe nelado sallallahu alayhi wa sallam e tanirabe Cheikh Oumar wonbe do be pop ala hen fof keddido e der delegation he o wi Sherif Habibu Haidarato matam yanto e mabbe ka an woni mawnum Cheikh Sherif Ahmad to Chilon Ahmad Mahmoud to Chilon yanto e mabbe ka biyam ka fofofam delegation no mawniri fof no yodiri fof ko no jidirmi dum te mi yido besngu Cheikh Oumar fof to arido kanko cierno Bashiru o lomtimo do besngu Cheikh Oumar fof o lomtimo do bi ko madani Muntaga Amadou Muntaga Cheikh Oumar mi yido cierno Saidou Nour Ndoy mo ganduda ko biddo e cierno Saidou nando jodi omo arde besngu Cheikh Oumar dum fof ko nota te kambe fof kadi ko almube ma ko almube ma be ganduda ko an jangini ko an nehi kambe fof be ngari e inde galle Cheikh Oumar dum non yo Allah yobbe mojjere yo Allah wadan be barke cierno Moussa Biran to Moussa Biran Njay o ari omo forno jettude kongol ni kono non pour rabbidinade waktu ona nafadi o yondinima e kongudi men di dum non cierno Bashiru no yalla junnu dum do yalla dowlin dum yo Allah barkin dum ko wasino hen yomin jettine danaka a yettini dum e duwa wujidi o wino ko ya nyaago yalla wadan julbe be jam yalla addu jam e leydi he yalla addu jam e leydele takkiide men de ko diwatana rumbo e aduna he hande na noddito no wiya ko l'islam yankobe fitina mobe gaddi o yo Allah suran hen Senegal yo Allah suran hen julbe fof julbe be fo yo Allah wattudumen gotum bi jahi nabiyil mustafa o wi de do jonele so tawi inen jode ko jonede nelado Allah sallallahu alaihi wasallam Cheikhna Amadou Tidiane Cheikh Oumarul Fouti e dendangal mojjube men so de jode duwa wujina mbade ko jamtan wonata hen yo Allah yajdu dum almudo ma non Cheikh kanyume dendangal dairaaji mabbe omo wiyatan ko tokara makko Cheikh Oumar wi non nelado Allah sallallahu alaihi wasallam
o wi ala innahu ruhi wa qalbi wa masma'i wa aini wa dhati wa huwa fikri wa masma'i wa sirru wa majma'i wa sirru hayati wa huwa fi dhikrihi ma'i diwa'un liman ya'wi wa khasbun li asma'i wa ruhun liman yashku wa ruhun liman yaqdi ko an ko don do nelado salla ali do tokara makko cheikh umarul futiyu fawno nelado salla ali wa sallam ndo ari o wi bi zawrati khairil khalqi niltu muammali bihi niltu ha fil umri labita ahuli ko dum kanko no o wi dum non cierno ali yalla junnu balde ma yalla hokke cellal ya boy nafde julbe be ya boy nafde aduna o pop o wi en do yo alla yañnu dina o yo alla law limana gale berde julbe be so tayi limana gal gal nati tan enen fof en kebi jam yo alla baydan en jam wa salamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh joni non cerno wi eden nokko cerno mahfouz to fouta jalo mawdo delegation fouta jalo o wi o kanko cerno wi o andino hanmo na cheikh alhaj umar alfouti wa foutani na liggey makko wayda ga amen zurriya makko na wayga amen o wi o do cerno mahfouz zurriya mabbe ko non way foutu jalo ko soudu wilaya o wi ma makko ko e njaati gebe cheikh alhaj umar alfouti dali tonde ko e burbe wande waliyabe waliyabe heroje o wi ngandiran ni bismillah cheikh mahfouz gidi nge musi dangal fof salmini delegation gouvernement o salmini kanko alhaji mahfouz delegation gouvernement o salmini tijani sherif baaw haray jondenem boy o wi kanko alhaji mahfouz ala jutinde o wi sa arsi kama e der rendal kar jama rend attibe kalde ben fof kali haray hande kadi ciagal mudum kala wo ko kalda haray ko rewtude kongudi di adi ben kali din wonda e wadde o wi ko yem beydu tan duaw Allahu beydana e nanondiral e pamondiral itana e dendanga lutondiral fof e riwa dendanga refeji fof riwa dendangal musibaji ko ni adna ko fof yo Allahu danben danda fof o wi o weltanima la materie senegal fof la materie senegal yo Allahu beydangen deejer yi la materie senegal wonani misal en der cedeao dina kang dina hino tabit sariyaaji l'islam in kadi fof kad no tabit yo Allah wawnu de ya leydele kanyin kadi wawde wano Senegal wayrini aray be yottina e salminango Allahji mahfouz e wombe do ben be tentina mawdo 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 leydi ngon dum ko musse Macky Sall yo Allah beydam ngurda e cellal e bawdi kanko e dendangal lamateri makko kalam wala mi Senegal fof e almuda ko ko noti do ko yen andi en tawanoma hitande bennunonde ko do yen andi kadi wodi mo ireji hewdi di Allah beydi e dulle kadi ko ko Allahu beydata kadi yo Allahu beydu tabintinude yo Allahu beydu duminde yo Allahu okku dendangal ko ino lonto ara koko jeya e zurriyaji cerno aliyu cham be ki sayyidul wujud sallallahu alaihi wasallam yo Allah rokkomo ko juuti sabu lomtugol makko holli holli fof o wadi pop o fowni fof o mojjini fof yo Allah rokkomo ko juuti yo Allah rokkomo ko juuti eden nyaagode besungu yo Allah rokkube yabude e felo makko dum de nyaagare Allah cheno Cheikh Umar sawoni cherno awoni almudo arutima awoni almudo cherno Ali Jam ndaw ko hani sabutane Cheikh Umar tampi liggima wadi gade pop anne Allah bamtima
sa nuddinima awani la serande ma alla bamtuma yo alla walluma alla nyobba bernema mbasa yide ko gonda ko ndiya ba alla wadi be anne gona e mabbe min belti mono feewi e yidema e garangal maado sabu cena ali hono makko na famdi o halirani ne kay haabelamo ala ko haabela alla enen almube enen ne yentino ko hadi kulen alla ko hadi dewen alla ko hadi ganden no rewrete alla so tawi eden dewatan eden ngulla eden kala cierno na hala hay biye nga gabbodo cagal tan mo ronke tan dañede almube en donki dum dande mbiyen ken almube yen yewto koyemen yen yewto koyemen almudo wonat almudo almudo sa wanani almudo jangnde bindidi wana ton woni almudagal ala wana ton woni almudagal Cheikh Oumar so neddo wi na fompo Cheikh Oumar mamay awlomto afompota lomtora ko dum cena aliyen no alla nyobirimini sa wi ada fompobe mbadamu gijirado ngarda ziyar gummuda gallema ala ko aduma so wana alla o wi ma abbo cagal donka abbaane cagal holto fawa yen yewto koyemen de lambe be ngari alay sagu njaboden be de alla wi doftode alla doftodon nelado o wi e jomirabe yamirobe wonbe mon sinna wanano kambe ma en nyamudir no liddi nyamudir tuni ndantan nyamudir ten dum non yen tinno alla teddini be alla maunini be yo alla maunineen tindenen gari alla maunini be alla maunini be kambe ne be ndokkani seeram be gedal be ndokkari mawbe be gedal min gondata kebe kono non ko be ngari ko kala jom gedal kala jom mojjere be ndokkirum yo alla rokkube ko juuti hoto alla bonno senegal hoto alla wengbe kala do be njidi yettade to alla enelado sertu jian aduno yo alla yettin fof yo alla yettin tinno den nonno feewi aduno o koko gasi aduno o koko gasi haade aduno o koko gasi yewen o falsek do nyobido hande do e dentalgal o majeya e mawbe dentalgal cierno mahfuzo minnani hala makko de tawno alla ardinimo alla fewnimo o nyobbi berne makko o arde delegation makko so wana mbiyamo kari ay andaramo mojjube be ko ni mbayara ko hadi nyemben nelado o wi minen do min jodi do ni min porano don jodade sabu nelado sallallahu alaihi wasallam o wi dental kala do arido jonde de haadi don o haadata don woni jonde makko don nelado jodoro don nelado meeda juude o wi so neddo umminoma fay nelado o jodoro ande mo ganda mawnuner sabu dum ni nelado walanno o wi enen almube eden dewe serambe eden ngulla eden ngulla taw almudagal men alado hebi ko hadi gonen almube ko hadi gonen almube tinno den gonen almube mbele ma en gon lomtoji yo alla wadon lomtoji yo alla rokkon gande pop wado hen annore alla rokkion qur'ana daftere alla wawama fofo wawama meedi nangede bile tufotobe ngel noddi alla alla wi mami dande kono dillin sababu gol fipi seda sukabe tufinobe wildam nangi wildam nangi ngumari ton dole cholen ngel huri dillin sababu tan bogol taj cholen dil lebon gol taj cerna ali ne de doni mo ne wi ma dillin sababu o dillin sababu alla jabis duawo eden jetta alla non cheikh ba ala ko wut
e bangé nelal cheikh mohamedoul bachir ayo do cheikh mahfouz oy cheikh mahfouz omo way wonde gouverneur halamon e golle mon e fofof omo jogi capacité mo jogi dono cheikh mamadou adama non so rogere heewé mak ini yidi fiyenede kala ko patanom fayde cheikh mamadou adama halidou timmi cheikh ali non mi halinani mbidan cheikh ali o yida lornude hay goto wata halaji jut so warandu en yunna na la set kono non moji safo ma o ma nga chamo wi am yoni Allah jarama kono fon jarama o wi lamu ngarungu gu gilay gouverneur de la région e wonbe lesmako cherna wi on jarama kala darnde be darima yo on ngandu kambe pop chef de service saji di nobe diduri goto pop kala ko fonno darade halfina darima he o wi ernde bakko budi o wi goto pop da darino wadi golle mudum gilay son excellence monsieur Macky Sall président de la ko foti wadde koy nyalawme o wadi kambe popbe badi on jaarama yo Allah deñ na non laamu mon yo Allah deñ na non laamu mon yo Allah deñ na non laamanteeri mon yo Allah wat barke hakkune mon e mabbe yo Allah wat deejde hakkune mon e mabbe yo Allah wat beldal hakkune mon e ma laamanteeri yo won gotum ko don nawde leydi senegal to yo Allah rewnu don Allah rewnu don berdamen goubi o wi départ région de Matam kala chef de service gonno 54 personnes be limdon be goto fo kam fo do mbali heba mbari mbali on jaarama dum non li cierno wax ñu teunk ko ci ñaari baat ci wolof cierno neena monsieur le ministre ak monsieur le gouverneur neena CRD tawassalna ila rahman bi limam ila awami sahamati jami فاتح صلاة الفاتح